Banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral jamma mbela hetto mbela, jamma mbela wona lacce saño mum saha ngela. Ɗum noon en ngarti haa hannde jokkude ɗe o ngoppirnoɗen Taarol Hammadi Sule Ka nder deftere wiyeteende Ñaawoore nde mawɗo men Bacca Ba. Tawi haa hannde eɗen ngoni e Saare Fari, haa ngarɗen e ngonka safalɓe e diiwaan o. Noon koye ɗum njiɗɗen jokkude so Allah jaɓi. Ñalawma gooto tabalde fiya, yimɓe mbiya yo nootoyo Baru to lekki dingiral. Lekki dingiral noon woni ko sara galle arɗo Paate Ka. Ko toon barete gila dawa dawi. So tawi haala ka wona huunde mawnde, Baru noddete ko lekkel jama. Kono holko addi dille? Wiyaama wonde cukalon ngoron haa heɓi ndewon, mbatti hatteede no feewi e yogo e gure cawndiiɗe Saare Fari ɗe. Wiyaama noon ko safalɓe mbatti yillaade diiwaan o no feewi, caɗeele ngonka cukalon mbatti feeñde e leydi ndi haa fokki. Ina tuuma wonde ko safalɓe mbaɗata ɗee ɗoo golle batta mboniiji. Heewɓe ina njaɓi ɗum. Kono won wiiɓe wonde safalɓe mbaɗata ɗee ɗoo golle kantoriiɓe. Ndeen mawɓe wuro fof ndenti to lekki dingiral, lekki batirde. Arɗo Paate ƴefti konngol. O wi, "Banndiraaɓe tedduɓe Saare Farinaaɓe, mbiɗa salmina on gooto fof innde mum e yettoode mum. Mbiɗa ñaago on kadi yaafuya, ngati gooto e mon fof ɗacci ko haaju mum, kañum e sohla mum, ari nootitaade e ngooɗo noddaango. Noddude noon saɗaani, saɗi ko nooteede. So ɗum yewtii, mbiɗa anndi noon wonde noddirmi on ko jam." Won e yimɓe jooɗinooɓe sara makko njaabi, yo Allah ɓeydu jam. Arɗo Paate jokki haala mum. Banndiraaɓe, mbiyannoomi on tan ko wonde chef de canton o neli e am hanki. O wiyi yo en mbattu hakkillaaji men no feewi e suhaaɓe men, haa teeŋti noon kam e aynaaɓe ɓe. Waɗi ɗum noon ko falnde men nde ina dilli no feewi e ko wattindii ko e batte nguykaaji sukaaɓe. Kala e mon baawɗo yo haɗ gaynaako mum woɗɗoyi. Alassane Racine Kane taƴi haala makko. Haalan yimɓe ko laaɓi. Haalan yimɓe ɓe ko haali. Arɗo Paate haaldi jam jam e newuya, wi ko heen ngonmi, hoto heɓi. Alaa wondi aan ko chef de canton ma, aan e chef de canton ma fof alaa ko laaɓata haala mon. Ceerno Aliou Racine Kane wi miñum, Anne Alassane, accu arɗo yettina haala mum. Yimɓe ɓe puɗɗi ŋormaade les. Gooto fof watti haaldude e ñuumutirde goɗɗo cawndiɗo ɗum o. Ɓe ene mbiya Alassane ko nii tan wayi. Kala nde Baru daɗɗi, ko kanko heewi fusde ɗum. Omo heppi, omo haaɓi, omo metti ƴiiƴam. Heddiiɓe ɓe ene mbiya to bannge mumen ko arɗo Paate tan woni mo haala mum gasata. Kala ko yiɗi haalde, alaa e sago o tartarno ɗum ko gasata. Kanko noon o foti ko folleede. Sinno wonaano tuubakooɓe, tawanno ko follaama ko ɓooyi. Laamɗo mo yiyata binndi wonaa laamɗo wayi. Hay sinno noon o tawri ko taani ko. Banndiraaɓe, keɗoɗen. Ngitte no mbaɗon ni. Jaaƴo Ba, battuɗo noddireede jooni Mawɗo Ba, ina tawanoo batu ngu haa e maɓɓe. Omo ɓoorni wutte baha, o waara ina ranwi tal, omo fiili kaala, omo mugiika. Hay gooto yiyata yeeso makko ngo so wonaa gite. Ille capa. Omo ferli e leydi, omo jiimi e sara mburu makko. Gacce arɗo yettina nelal mum, nelal ko bakkal. So ɗum yawti noon, kala jiɗɗo haalde haala, kono kam gacce o yettina, o joofna. Goonga kay, ngol ɗo laawol ko sehil arɗo, baruulu mum, hono denndinoowo ñebbe Jallo, naati heen. Ko ɗum dey haɗi en feewde e feewnitaade luure ɗe ngasata. Gorko gooto biyeteeɗo Faaro Jaaƴo Ba, sehil Alassane no feewi, ko ɓe fedde wootere, kañum ne naati heen. Mbimi holko haala ɗo haa hina haɗa yimɓe ɓe fof, kene jiiɓa yimɓe ɓe, walla ko ina fusa bor. O wi tan ko yo arɗo haalana yimɓe ɓe ko laaɓi. Bam makko hono mawɗo ba hartimo. Wimo ɗaccu yimɓe nana mbimi. O deƴƴi. Hunde nde e wiiti tem. Hay gooto dillaani, hay gooto daalaani. Ngormotonooɓe les ɓe fof ndeƴƴi. Jooni yimɓe ɓe fof ngoni koye ndaarde arɗo deƴƴinooɗo gila tan nde Alsan taƴi haala mum. O wiyaano hay dara. Omo turi, omo fada. Ko miñi ko waaji mo, on ɓaaji mo, wii mo yo deƴƴu. On ko Sule Ka. Omo nanondiri no feewi e mawni ko arɗo. Ɓe meeɗaani luurdude hay sahaa gooto. So goonga noon kam, Sule Ka ina teeyi sanne. O heewaani dille, o heewaani kusum kusum. Nde tawnoo omo jebbindi seeɗa, Farayse kañum e Arab, ko kanko heewnoo wallude arɗo winndude, kañum e nanngude lempo. Karne Saare Fari heewnoo wonde ko galle makko. O heewaano haalde batu so wonaa huunde nde ɗiɗi ɓurtude juuɗe. Hannde omo jooɗi, omo sawndi mawniiko e denndinoowo Ñebbe Jallo. Kamɓe tato eɓe kucciti e Alassane Racine, Ceerno Aliou Racine, kañum e Faaro Jaajo Ba. Yimɓe wuro ngo ina taari ɓe. Arɗo fuɗɗitiima haala mum e yiɗde jokkitde kabaaru mum. Alaa ko woodani nelaaɗo so wonaa yettinde nelal mum. Chef de canton wi on wonde ko ɓuri heewde yimɓe wonɓe e guri cawndiiɗe en ɗe, ko wayno Laamɓe, Farka haa heɓi guri goɗɗuɗe en seeɗa ɗe, ko wayno Duunde walla Duunde Farba, e ko wonaa ɗe guri fof. Ene tuumi wonde ko safalɓe woɗeeɓe arooɓe njulaagu ɓe ngujjata sukaaɓe hattateeɓe ɓe. Nden noon, mbatten hakkillaaji men no feewi e safalɓe yillotooɓe en ɓe. Foti noon ko jippotooɓe en ɓe walla ko wirtiiɓe tan ina njaha. Alassane Racine wulli daande dow. O wi, "Aɗa jogii dalil e o tuumaamuya?" Alassane, ko mbaɗantaa ni? Ngol laawol ko Sule Ka jaabani mawnum, wulli e keynum. O wi ko chef de canton, o wi ma ko chef de canton. Ko chef de canton nuli mo, wonaa kanko. So aɗa yiɗi heɓde heen dalil, yaa to chef de canton, foftini yimɓe ɓe. He Sule, min mi haaldaani ma, fad ko ma. Mi fada ko am. Sule jali, o deƴƴi, o fofrani heen hay huunde. Haalullaaji kadi ɓamti. Mawɗo Ba kadi waajiɓe, o tappi salamburu makko ndu e leydi. Yimɓe ɓe ƴeewi mo deƴƴi, kono Alassane jaɓaani deƴƴude. Mbimi hoto muge huunde nde, yo arɗo haal haala ka haa laaɓa. Yimɓe mbaawa tuumde banndiraaɓe mumen juulɓe e ko wayni, tawa ngalanaa ɗum hay daliilu gooto, so wonaa tan tuumnaade haalullaaji e tuubakooɓe heeferɓe. Alassane Racine Kane noon, kañum e Sule Ka ɓooyi wattondirde gite. Ko ɓe giƴiraaɓe, ko ɓe fedde wootere. Gila ko ɓe suhaaɓe, ɓe ceeraani felɓondirde. Ina wayno ko ɗum abbiri ɓe haa jooni. Keynindirde ɓe ittaani e batondiral maɓɓe gite hay huunde. Ellee ko ko ɓeydi. So wiyaama ko ginal e keynum ngawtata, wonaa Sule e Alassane. Sule faarnortoo ko jawdi, o faarnortoo ko laamu e tawde laamu. O faarnortoo ko wonde ko kamɓe ngoni lasli en, ko kamɓe cinci Saare Fari. Kala keƴƴo heen ko kamɓe keñi ɗum, kala jaajaaɗo ko kamɓe njaajnini ɗum. Hay gooto waawaa waɗde walla fewjude e wuro ngo, walla nii e diiwaan o ko ɓe tinaani. Alassane Racine Kane kañum to bannge mum faarnortoo ko toordaagal, o faarnortoo ko jaŋde, tawde jaŋde, o faarnortoo ko defte e alluuji, o faarnortoo ko jamaa e juma. Hannde so wuro ngo nanaama e denndaangal Fuuta ko Alla e maɓɓe. Ko kamɓe ngonnoo njaatigeeɓe Seyku Umar nde oon arnoo yillaade konu ngam felloyde jihaad. Ɗum ɗoon noon fotaani yejjiteede, ko sabu maɓɓe. Seek Umar wiino wuro ngo, yimɓe wuro ngo, ko onon ngoni salndu diine e Tooro, ko onon ngoni faabu diine e Fuuta. Ɗum fof ko sabu maɓɓe. Ndeen noon, kanko e taaniko en, ɓe mbaawaa heedde caggal e wuro ngo. Ɓe cafti kadi haalde e faarnoraade gooto e taaniiɓe en pernooɗo yaadi e Seek Umar, te haa jooni ɓe nganndaa batte makko. Eɓe nana wonde on ina ɗacci ɓesngu to Hamdallaay, walla to Segu, walla to Banjagara, walla ɓe nganndaani. Eɓe mbiya wonde on ko ɓattinooɗo tigi rigi Alfa Umar Ceerno Gayla. Oɗo wonno junngo ñaamo Seek Umar. Taaniiɓe noon e Alfa Umar Ceerno Bayla Wan mbarda ko laawol gootol to Maani Maani, hakkunde Tumbuktu e Hamdallaay. Wiyaama Seek Umar suniima no feewi e maayde maɓɓe. O yaadaama heen, o wiyi, "Mi waasii ɓe, mi wonta dañcu." Ɗum ɗo ina rokka ɓe faaro sanne. Ndeen cukaaku maɓɓe Sule Alsan, ñande fof ko hare. Ko ɗum rewi ɓe haa ɓe pecci fedde maɓɓe hakkunde aynaaɓe e almuɓɓe. So ɓe njehiino diŋiral, ɓe ngona e fooɗondirde boombi. Heen gooto fof ina wiya woɓɓe ɓe njolaani, conngaani, paamaani aduna. Nde ɓe ndesi nde, Sule Alsan njokki pooɗe e nduure mumen. Ko Sule adii resde. O ƴami miñum Alasan Racine Kane. O rokka Jeynaba Racine gila on ina woni cukalel, gila on ina famɗi. Yimɓe cikkanno hankadi ma hakkunde maɓɓe, hakkunde galleeji ɗi ɗaat haa wayno laalo. Kono koko ɓeydi ñaatde e ley lekki pattuki. Ɓe meeɗi mewndirde e laawol gootol. Sule foofni Alsan haa weewi, fukki mo e leydi. O fusi hunuko. Ñande heen, galle Alsan en mbii tan ko ma ɗacce ndenndina leydi asamaan. Gooto e maɓɓe fof ina duudo ko gasata. Ɗeɓno boom ko wontude jiŋ-jiŋtere. Nde tawnoo ko Sule ɓuri doole darnde kala, kala nde ɓe kaɓi ko kanko foolata Alsan. Kono noon ko Alsan ɓuri ñaatde. Kala tan nde ɓe mbaddi Alsan wakkonto ko ma ɗacce yana e makko. Ene wiyetenoo omo wondi e lappetaake. Ko ɗum wannoo hay gooto suusaano adaade fiide mo. Ñande fof tan ko kanko wiyata omo adoo fiide. Ko ñande Sule liɓumo nde fusi hunuko makko. Ko ñande heen ñawndorgal ngal boni. Ina yaññoo wonde Sule ko dañɗo ceerno moolanaaɗo moole, ko oon ñawndi mo, bonni ñawndorgal Alsan ngal. Ina ñohee ni wonde ceerno maɓɓe o ko gooto. Sule ko dokkuɗo jawdi tan haa heewi. Ko ɗum addani mo foolde Alsan Racine Kane. Saare Fari walla Madina Ferɓe. Batu fusi. Yimɓe ɓe fof kooti galleeji mumen. Sule Ka haalani joom suudu mum haala maɓɓe to lekki diŋiral, e no Alsan Racine wayi ñiiɓde wonde hay gooto tan fotaani innude safalɓe e oɗo jiiɓe. Sule Ka woyrini joom suudu mum. Min de jooni kam, mi faamaani tan Alsan hay seeɗa. Joom suudu makko wii, "Ko woni kadi?" Kanko de o wii tan, ko omo fiirami junngo makko. Nden ene mawna tan ene ɓeydo jiiɓaade. Joom suudu makko heɓɓiri wii, "Maaro o yanata mo tan. Sinno ko min tan ko jam, kono arɗo holko waɗi mo?" Joom suudu makko heɓɓiri wii, "Hay huunde. Kono a majjaani kayni. Min kay mi majjaani mo. Kono jooni mi faamaani mo hay batte. Aɗa anndi ko wii?" "Alaa." "Holko wii ma?" Jeynaba ina ƴeewa joom galle mum ko gasata. Omo anndi noon on ko jaambaaro, kono kadi omo farwi no feewi. Alaa fof ko famɗinta. Kala ko nani on nangtoto heen haa tiiɗa. Omo anndi on safti wiide mo wonde kamɓe ɓe ngonaa heewooɓe ɓiɓɓe, haa teŋti noon kam e ɓiɓɓe worɓe. Kamɓe ko ɓe ɗiɗo tan, te gooto e maɓɓe fof dañi tan ko ɓinngel gootel gorel. Ɗum ɗo wonaa meere. Omo jogiti wonde ko ɓe fewjanaaɓe, ɗum ne koko ɓooyi. heɓɓiti o wii e hakkunde Baru fof, hakkunde wuro fof, o wii mi so mi reenaaki mi jolata waalo hikka. Yimɓe kaawa, yimɓe fof muga. O gaajor tan. Joom suudu makko heɓɓiti wii o gaajor tan anne. O waawa haɗde ma jolde waalo kay. Joom suudu makko eti deeƴnude ɓernde makko kono ronki. Sa reenaaki mi a jolata waalo hikka. Ngol ɗo konngol ngol Alsan wii Sule ronki iwde hakkille mum. Ngol fayni mo sanne. Joom suudu makko etiima indiima artirde hakkille makko, kono alaa ko nafi. O wii joom suudu makko tan kala ko waawi heɓde mo, yo ɓe nganndu ko Alasan Racine Kane. Kala ko waawi heɓde mo, Alasan Racine bonaani heen. Watti tan hay so hoore makko muusi, o wiyata ko mataw ko Alasan Racine. So reedu dogii ko Alasan. So mabbaama ko Alasan, so junngo jaaɗi ko Alasan. Kala tan ko wayli e makko ko Alasan. Hay so fergiriima e haayre o yani, o ƴeftat haayre nde, o ƴeewa nde haa ɓooya, o ɓoɗɗa nde fodde hojom, o weddoo nde. Beelol makko fof o wii, o natti ñaamde ko yani e makko. Hay leldaade joom suudu makko wontini makko caɗeele. O watti lelaade ko haa pecce jamma, o gidda, o wulla, o haaja, o feekoo no daande makko fotirno. O warño, o wiya caɓe. Joom suudu makko kadi ummo, on waajoo mo, on etoo kadi deeƴnude ɓernde makko. Nde ɓooynoo, on ne fuɗɗi faayde. Ko noon ɓe ngoniri ko ina yaha hitaande. Ɓe ndañaani jam so wonaa nde ɓe njoli waalo, ɓe coñi, ɓe naanni gowri maɓɓe e fawru, ɓe mofti. Hakkille Sule e joom suudu mum ngarti. Sule ka noon e mawnum arɗo, ko ɓe joom leydi waalo en keewndi no feewi. Ko noon ne ɓe mbayi heewde jowdi njahoori haa teeŋti e baali e beyi. Kono noon kam, kamɓe ɓe keewaani. Ko ɗum haɗi ɓe weltaade no feewi e nguurndam maɓɓe. Eɓe kuli wonde ɓe njogoraani heewde ronooɓe. Eɓe mbiya wonde ɓesngu ko gorol, mo alaa ɓiɓɓe worɓe, alaa ɓiɓɓe nafooɓe. Ɓiɗɗo debbo waawaa ronde laamu. Walla so ronii ne, ronani ko joom galle mum. Arɗo dañi tan ko ɓinngel gootel gorel e ɓiɓɓe nayi rewɓe. Sule ne dañi tan ko gootel bajjel. Kanko noon kam hay ɓiɗɗo goɗɗo debbo o suwaa o dañde. Kono noon o ɗamtindaaki tawo dey. Ko suka. Te debbo makko kadi ko suka. Omo miijoo ni wonde yo resu goɗɗo, walla ni, walla e mawni ko arɗo. Saare Fari ko wuro maɓɓe, ko kamɓe tan poti ngo laamaade. Eɓe ngoongɗini wonde ko maamiraaɓe maɓɓe cosi wuro ngo. Ko ɓeen nginniri ngo Saare Fari. Fari noon ko laamɗo maɓɓe mawɗo wonnoo to leydi funnaange to ɓe perto. Ma wono hannde duuɓi ɗi ɓe nganndaa no foti. Wiyaama noon nde Seeku Umar arnoo e wuro ngo ngam yiilaade konu, o naamndii ɓe holno wuro mon ngo wiyetee. Ɓe njaabii Saare Fari. Seeku Umar wiyi tuggude hannde ngo wiyaama Madiina Ferɓe. Yoga e yimɓe ɓe njaɓi, ɓe mbiyi iskay. Kan hannde ɓe e wondiiɓe mumen mbeltii no feewi. So Seeku Umar inniri wuro maɓɓe ngo, wuro ngo Nelaaɗo inni, ndaw ko haani. So wuro ngo watti wiyeede wuro ngo Nelaaɗo ferani, ɗo leli, ɗo felli diine, ɗo walla, ɗo moola, sikki alaa wonde wuro maɓɓe ngo ɓeydorto tan ko yaarude yeeso to bannge diine e dewal Allah. Kono noon kam, kaakaaɓe ɓe e wondiiɓe mumen njaɓaani ngol ɗo baylugol inndi. Eɓe njogitii wonde wuro maɓɓe ngo ko lasliyankeewo. E ngol lolli no feewi e nder reedu Fuuta e ko wonaa Fuuta fof. alaa fof to ngo anndaaka. Ɓe mbii ko kanko wonnoo laamorgo Laam Termes en. Nden noon, engo jogii daartol. Taariik maggo wonaa tan ina anndaa, ina winndaa e defte aarabeeɓe, kono kadi e defte tuubakooɓe. Engo anndaa gila e laamu Ganna, laamu Maali, laamu Sonngay, haa heɓi laamu Deeniyankooɓe, kañum e laamu Almameeɓe. Ko ɗum waɗi ɓe potaani finde subaka gooto tan, ɓe momta ɗum haa laaɓa, sabu innde famɗaani pinal, famɗaani ganni. Ko innde woni jeloode neɗɗo. Ko kañum anndinta ɗum to ummii e to jeyaa. Ko kañum haɗata ɗum majjude. No jawdi jelirtee ni, ko noon ne neɗɗo jelirtee. Ko noon wuro jelirtee. Nden noon, gooto fof e jeloode mum, wuro fof e innde mum lasliyankeewo e ganniyankoore. Caggal nde Seek Umar yawti haa woni duuɓi seeɗa, ɓe pecci. Won e maɓɓe heddiiɓe tan e innde Saare Fari nde. Ina jeyaa e ɓeeɗo galle Kaakaaɓe. Ko kamɓe ni ngardi. Heddiiɓe ɓe mbatti wiyde Madina Ferɓe. Ina ardi ɓeeɗo galle Kanhanɓe. Huunde nde jiiɓi no feewi. Watti so ɓe mbaɗi batu, ɓe heen mbiya, "Saare Farinaaɓe, mi salmini on." Heddiiɓe ɓe ƴetta konngol mbiya, "Madina Ferɓenaaɓe." Heen sahaaji gulaali ngulla, yimɓe ɓe luuka, ɓe heen ngedda, ɓe koora tawa batu fusaani. Won e maɓɓe mbiya, alaa ko feccata ɓe so wonaa ko ɓe njeyaa. Ɓe ɓooyi wonde gootum gila duuɓi ujunaaji. Kono nde diine ari e maɓɓe tan, ɓe puɗɗi feccaade. Heddiiɓe ɓe mbiya, hoto ko fecci yimɓe so wonaa diine. Kala ɓe diine fecci, tawata tan koko, tawata ko ɓe peewaano walla ni nuunɗaani. Diine kay ari ko renndinde, wonaa seerndude. So tawi tan ko goonga, yimɓe ɓe ina ngoongɗini diine, ɓe potaani luurdude. Kono ko ɓuri heewde e yimɓe ɓe, diine o ko ɓe mbaɗi ɗum ko wutti, eɓe kuutoroo mo. Caliiɗo huutoraade ɗum fof, ɓe mbiya mo ko luurdaaɗo. Ko ɓuri heewde e yimɓe ɓe nangtori e diine o tan ko sabu darnude heen galleeji mumen. Gooto e maɓɓe fof nanngi e ɗo nanngi ɗo haa tiiɗi. Gooto fof ene wiya ko kañum woni e goonga. Nde tuubakooɓe keɓtunoo Fuuta haa laaɓi e juuɗe almameeɓe, ɓe mbii hankadi hay gooto woto wii Madina Ferɓe. Ɓe ndokki yamiroore chef de canton maɓɓe, innde wonti wootere, wiyaa Saare Fari. Seernaaɓe ɓe haa teeŋti noon e galle Kanhanɓe ɓe mettini heen no feewi. Ɓe mbii yimɓe njahata haa ngoɗɗoya e diine mumen Lislaam, caggal ɗum ndutto caggal. Ɓe tuumi galle Kaakaaɓe. Ɓe mbii ko yiɗde ɓeen laamu e laamaade addani ɓe waɗdude junngo e faandu e tuubakooɓe ɓe. Ɓe heefereeɓe, ɓe añɓe Allah e nulaaɗo mum. So neɗɗo yeeyi diine mum e ndimaagu mum e arani en, soodata so wonaa keetoraagal, baasal, kañum e macungaagu. Ɗum ɗo fof e waade noon, galle Kaakaaɓe ɓe ina njokki e wiyde kamɓe galle Kanhanɓe ɓe, eɓe njokki e wiyde kamɓe ɓe njeyaa ko Madina Ferɓe. Alaa ko neɗɗo waawi heen. So ɓe mbinnda ɓatakuuji maɓɓe, ɓe mbinndata ko Madina Ferɓe. Heen sahaaji boom, ɓe mbiyata ko Madina Annoore, sabu ɓe mbiyatno ko Ferɓe ina ɓalli no feewi Fari. Khutba juma. Ñalawma aljuma gooto, Ceerno Aliou Racine Kane ina hutbinanno. Caggal nde o gasni ko heewno haalde e ɗemngal Aarabeere, ko maamiraaɓe makko keewno waɗde e ɗemngal Aarabeere. Ko faati e caɗeele hakkunde galle maɓɓe e galle Kaakaaɓe. Te o haali ɗum ko e ɗemngal Pulaar, ko meeɗaani waɗeede gila dawa dawi. No ɓe ndonirta almamaagal, ko noon kadi ɓe ndonirta ko hutbonirtee ko. Hutbo ko gooto, haala ka ko gooto, maanaa o ko gooto. Hay toɓɓere wootere wayletaake heen. Gila tan e njaatiraaɓe haa heɓi jooni Ceerno Aliou Racine Kane, kala garɗo rewata tan ko ɗo rewetenoo ɗo, haalata tan ko ko haaletenoo ko. Ceerno Aliou Racine Kane gasni janngude hutba mum, o sowi kayit, o watti e jeyba. O nangtiima e salmburu makko juuɗe ɗiɗi. O ɓamti hoore, o ƴeewi yimɓe ɓe. O wiyi e daande dow, "Awwa maana haa jooni banndiraaɓe juulɓe, laamu dey ko Allah rokkata. Laamu ko Allah tottata. Hay laamɗo gooto fotaani sikkude wonde omo jogii hakke e waylude huunde e yimɓe ɓe tawa fawaani ɗum e diine. Hay gooto goɗɗo alaa oon hakke. Hay laamɗo gooto alaa hakke wondude e heefereeɓe tooñooɓe e jaggittooɓe. So o waɗii ɗum, juulɓe ɓe kañum en ina njogii hakke follude mo e laawol Allah e nulaaɗo mum. Kala jokkondirɗo e heefereeɓe fotaani laamaade juulɓe." Yimɓe arnooɓe juulde mbatti ŋormaade les. Ɓe puɗɗii dirmaade. Ɓe kaawa. Holko addi ko artaano? Holko haali Pulaar e juulal juma? Holko waɗi hutba e ɗemngal Pulaar? Won heen jogitiiɓe wonde ñande heen njuulu maɓɓe sellaani, ngari hutba foti waɗeede tan ko e ɗemngal Aarabeere. Nde ɓe koonno, ɓe njuulti tisibaar. Woɗɓe mbii wonde luuti jibintee ko caggal bammum. So yimɓe njii hannde almaami ina haala ɗiɗo haalullaaji ko arɗo e miñum ngalaa ɗo ko, ko ɓe nootoyiiɓe chef de canton. E jeyaa e haalanooɓe kaa ɗo haala hono sehil arɗo, hono junngo makko ñaamo, on woni denndinoowo Ñebbe Jallo. Arɗo noon ina jogii watulaaɓe haa keewi, kono ɓuri waawrude ko e nanondirde ko e denndinoowo Ñebbe Jallo. Oɗo noon ko neɗɗo kaawniiɗo seeɗa. So baro waɗi hakkunde wuro fof, o haala haala moƴƴa. Omo heewi wiyde wonde yo saare farinaaɓe ndentu ngona gootum. Sabu ko ɗum wallata ɓe e foolde e riiwde añɓe maɓɓe, suuɗiiɓe e feeñɓe fof. Kono so teeldi arɗo tan, o wayla sowru mbaggu. O wiya arɗo, hoto tampin hoore ma ni. Enen e maɓɓe en ngona gootum, en njogoraani wonde gootum. Ɓeeɗo alaa ko njiɗi so wonaa heɓtude laamu ma, alaa ko ɓe njiɗi so wonaa hoonaade. Hoto heɗo ɓe ko ɓe kaalata ko. Enen ko en fulɓe laaɓɓe cer, kamɓe ko ɓe haalpulaar en, tooroɓe, subalɓe, walla ko mi anndaa wiyde. Hoto tampinen koye men. Ñande hutba Pulaar o, ko kanko fof adii yaltude juma. Omo moyla, omo heppa ko arɗo e miñum ngartata, hawa habra ɓe oɗo hubba e oɗo kabaaru kaawniiɗo. O heɓi galle arɗo, o jooɗi, omo fada. Nden ɓe njofti, o haalani ɓe hutba Ceerno Aliou o. Hay dara o heddaani. O ɓeydi heen, jooni noon, ko onon ƴeewata. Huunde nde so ummanaaka ɓurtat juuɗe. Arɗo diisni sehil mum. Wi jooni holno mbaɗɗaten? Denndinoowo Ñebbe Jallo wi nodden mo jooni jooni kay. Sule Ka naati heen. Wi alaa, mbaɗiren jam jam. Denndinoowo Ñebbe Jallo wi ko woni mbaɗiren jam jam? Arɗo so a rewi miño a wasat laamu ma. Denndinoowo o waɗiri seesa. Holko waɗi Ceerno Aliou o ina haala kaa ɗo haala? Ɗum ina foti aseede taw. Huunde yaarte ko seesa, hoto heño mbeñoɗa. Denndinoowo Ñebbe Jallo deƴƴi, o ƴuri hoore, omo fadi ko arɗo jogori haalde. Arɗo ina deƴƴi, kañum ina miijo. O wonaa jiɗɗo heñaade. Omo yiɗi naamndaade woɓɓe. Omo yiɗi yenaneede no feewi. Ko miñi ko haali ko ɓuri naatde hakkille makko. Kono kadi o yiɗaa waasde sehil makko, hono denndinoowo Ñebbe Jallo. Kala tan nde o jaɓaani haala on, on mettinto. Ɗum ko jikku on gila ko ɓooyi. Heen sahaaji on tikkat, o wayla arɗo fodde balɗe. O yaha haa ɓooya kadi, o suuya, o suyta, o arta kadi e arɗo. Arɗo noon yiɗaa nande kala ko abbiti e waasde lefol mum laamu. Kala tan nde sehil makko haali ko fewti ɗum, o jiiɓo. Oon ina anndi ɗum e makko, watti iwrude mo oon bannge. Arɗo fuɗɗiti haala mum: "Oɗon nganndi no mbaɗaten, nodden mo jooni Bafa." Ndenndinoowo ñebbe giddi wondude e weytude juuɗe. "Ko ɗum kay ɓuri moƴƴude, arɗo." Ɓe noddi Ceerno Aliw, kono oon jaɓaani nootaade ɓe. O wi ko kamɓe katojini e makko, nden noon ko kamɓe poti arde toon makko. Arɗo e miñum mbi ene njaha toon, kono yummaɓe e joom suudu Sule mbaajiiɓe ɓe kaati yaade. Kono ɓe mbi wonde ɓe ngaccirta ɗum noon, alay sago ɓe kaalanoyi ɗum chef de canton. Nden ɓe kaalanii mo, on wi ɓe yo ɓe kabroy commandant cercle o. Commandant cercle o noon ko tuubaak jogitiiɗo wonde omo anndi Afrik no feewi. Omo wiyatnoo ko hay Afriknaaɓe ɓe, ko kanko ɓuri ɗumen anndude koye mumen. Ina wayno alaa ɗo heddi e Afrik to Farayse laamino, haa teeŋti noon Afrik bannge hirnaange. Omo janngi defte keewɗe kaalooje leƴƴi Afrik haa teeŋti e iwdi Fulɓe. Ko ɗum addani mo toɗɗeede commandant cercle e diiwaan Tooro. O wiyetenoo ko Pierre de la Mer. Ngam heewde mo jiiɓde yimɓe ɓe, ngam heewde mo jiiɓde yimɓe ɓe o jiimi ɓe, ɓee ɗoo mbatti noddirde mo ko Pierre de la Mer. Nden arɗo e miñum njehi to makko ngam haalande mo huɗba Ceerno Aliw. De la Mer wi ɓe yo ɓe ndento seernaaɓe ɓe. Ɓee ɗoo alaa ko pewjata so wonaa no keɓiri laamu. Ɓe njiɗa tan ko laamaade Saare Fari. Ɓe nanngiraani e diine o so wonaa yiɗde laamu. Te so ɗum yewti, alaa poɗɗo laamaade so wonaa kamɓe kaakaaɓe. Ko kamɓe cosi wuro ngo, ko kamɓe ngoni Fulɓe tigi rigi, ɓe njillaani hay batte. Kamɓe ko ɓe ronɓe laamu, ko ɓe tawɓe laamu. Ɓe potaani welsindaade haa lefol laamu ngol ɓoccitoo ɓe. Neɗɗo fotaani welsindaade ko tawri taaniraaɓe mum. Caggal nde o haaldi e maɓɓe kaa ɗoo haala, de la Mer wi yo ɓe, so ɓe njehii, yo ɓe noddan ɗum Ceerno Aliou Racine Kane, kañum e miñum. Ceerno Aliou Racine Kane e miñum mbiyaama yo nootoy commandant cercle. Ɓe mbiyi eɓe caloo, kono ɓe kuli. Eɓe nganndi de la Mer ko bonɗo no feewi, o safti hoynude seernaaɓe. O tampi uddude laamɓe e ɓiɓɓe mumen. Hay gooto suusaa mo e falnde nde o jiimi nde. Ina yaajnoo wonde to hoɗi to, o taarni ɗum ko tata mawka. Alaa fof ko alaa nder tata ka. Ɓe mbiyata tata ka ko foor. So canndulinɗo addaama to foor to, ko adii fof o uddata mo ko cuurel paanngel, niɓɓiɗngel. O waawa hay yiyde juuɗe makko. So waɗaama toon fodde balɗe, joomum heewi ko jebbilaade. Nden ɓe mbiyi eɓe caloo, mawɗo ba wii ɓe so laamɗo noddii neɗɗo, alay sago joomum nootoyoo. Onon kay, njehee tan haa nanon ko haali. Ɓe pelliti nootoyaade commandant cercle o. Mawɗo ba ina anndiraa wonde jaajɗo hakkille, keewɗo haalde goonga, keewɗo muñal, baɗoowo maslaha, tawa alaa mo wuurani hay gooto. Heewi ko kaakaaɓe e kanhanɓe ɗesi felɓondirde, ko kanko faaboto, o faddoto. Omo heewi wiyde ɓe, so tawii on ngonaa banndiraaɓe, so tawii on njiidaani, mi anndaa fof hol wonooɓe banndiraaɓe, mi anndaa hol jiidooɓe. Jiiduɓe yettoode wootere, njiidi ɗemngal gootal, jiiduɓe e leydi ngootiri, ganni gooti, enɗam ngootam, diine gooto. So on njiidaani, mbiimi hol jiidooɓe? Yantude heen on ndesondiri, mbiimi so on ngonaani gootum, hol wonooɓe gootum? Nde tawnoo ko denɗiiɓe, ko Ko kanko tan suusi haalande ɓe goonga wonta jam. Ceerno Aliou Racine Kane e miñum ngarti nootoyaade e commandant cercle. Mawɗo Ba namndimi ɓe ko ɓe kaaldi e commandant o. Ɓe mbi on ko baajotonooɗo ɓe tan. Ɓe njaɓaani haalde ko on haalani ɓe ko. Mawɗo Ba deƴƴi, o fawaani heen daande. Kono goongɗinaani ko ɓe kaali ko. Commandant o kay waajaaki ɓe, o ɓeydi ko bone. O ɓeydi ko astaade haa luggiɗi ngaska ngonka hakkunde kaakaaɓe kankanɓe ka. O wii ɓe wonde ko kamɓe ɓe ngonaa gootum. Jannguɓe diine e ɓe njanngaani diine mbaawaa wonde gootum. So ɓe njii haa jooni ɓe pollanii ɓe, ko wonde ko ɓuri heewde yimɓe Saare Farinaaɓe ina keddii e lasliyankaagal, e ɓe njaɓi wonde laamu koko ronete. O ɓeydi heen wonde leydi Farayse ko hono noon waano. Ko wone galleeji tan laamotono. Kono jooni ɗum iwi toon haa laaɓi cer. Jooni alaa laamotooɗo Farayse so wonaa neɗɗo mo yimɓe cuɓi yo laamu ɗumen. Ronde laamu natti toon haa laaɓi cer. Jiidude ɗemngal gootal firtaani wonde gootum. O wii ɓe kaakaaɓe ko fulɓe, kamɓe ko ɓe tukulóor en, haalpulaar en. Annduɓe Farayse ina kawri wonde eɓe ceerti. Ndeen noon eɓe ceerti. Ko ɗum waɗi so eɓe lima leƴƴi leydi ndi, ɓe keewi ko seerndude ɓe. Kamɓe ko bannge, fulɓe ko bannge. Kaa ɗo haala noon weli no feewi Ceerno Alassane Racine Kane. Ɗum naati sanne hakkille makko. Ko ɗum waɗi o ɗaɓɓiri mawni ko waasde haalande haala ka hay gooto, wonaa hay mawɗo Ba. Ceerno Aliou Racine Kane salinooma, kono tan o wattini ko jaɓde. Ɓe ndeƴƴi haala ka, haaɗi hakkunde maɓɓe.